bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international on mbiyama jam waale morom jam hiire morom jam weete morom nokkuji mbaɗi sawton ko Abdoulaye Hammadi Sall ɗoytinandugo jewna kabaruji taɗino kabaruji ko ɓurɗi tengtude tigiri tigiri e nder nden ɗum yonterta kadi ko kabaruji kakidiri siki ala sen kali noon ɓurten jurnade kono banggue lewru korka e nder lewru korka ndu ene wayno banggue leydi Sénégal ha tengti e nder Dakar ala ko taskete ɗon sowona ko yowiti e hono gueɗe tawɗe gueɗe ko gueɗe alliyankoje gueɗe alliyankoje ɗen noddi koko yowiti hono conférence uji ɓen jeeyi no ɓottite e jewte kala ko yowiti hono diine l'islam e nder noon sikki ala so ɗum waɗama min teskima en nani en tawtorama kala ko yowiti hono ɓottite mawɗe to banggue diine l'islam ene jeeya hen ko yowiti hono fedde tawde no fedde ko fedde neɗɗo ko bandum e gardagol hono Salamata Jonke Ba eno wayno kamɓene ndeɓe jewti gueɗe kewɗe to banggue diine l'islam sikki ala so ɗum waɗa ma neɗɗo namdo holko yewta hen ni yewta ko yito no caɗele windere nde e caɗele leydi Sénégal e yewtantoɗoɓe goto ta nder Rasulullahi na wiya ono Chérif Haydara en wayno on ɗon yewtaniɓe kadi caggal ɗon kadi nde ɗum waɗi ha ko juuti hilifaɓe heewe to noddama yo gara tawtere to banggue CRM kono noon kadi to banggue yimɓe yawta to banggue dawrugol walla to banggue politique hono Aissata Tall Sall en wayno kañumen kadi yiyama nanama ene waɗa darde muɗum teskaɓe en ha no feewi sanne simo Aissata Tall nde ari nde ari e fete muɗum molanago moole ardi koye délégation muɗum yadde délégation muɗum nde kadi ene wayno ari addi kene won hakke million e biye makka ɗum ɗon foof ko wiide kamɓe ɓeɗo enne ɓe mbawa tawtorede ko yowiti e hono walla goto e mabɓe wawa tawtorede kala ko yowiti e hono to e nayyi hono baytillahi haram haala noon tan kadi ene wayno to e nayyi hoɗo fedde neɗɗo ko bandum e gardagol hono hajja kajja Mbengue fedde neɗɗo ko bosoyaɓe e nde ɗum nde waɗi nde ɓen ɗon kadi jewti jewte baɗɗe fayida ha no fewi ɗen noon jewte mbaɗa ko to ene hono arène national mo Pikine o e nder ɗum ɗon hollitama teddugal ngal fof waɗano ko goto e hono ɓiɓɓe weedu bosoyama golle muɗum o darde muɗum tina noon a fama on ɗon woni hono Harouna Moussa Dia premier questeur à l'Assemblée nationale nde waɗi nde seeɗa hewɓe gari seeɗa kadi jewti toon diine l'islam kono kadi dendagal rewɓe gari rewɓe fof kadi kañumen kadi juɓɓini jonni pewni taw ala ko haalte no sowona to jangde Qur'an ko wiyete hono gueɗe tawɗe gueɗe kadi ko gueɗe alliyankoje gueɗe ɓurɗe ɓurnade e nder leydi Sénégal kono kadi windere nde kala ha tengti banggue diine l'islam o caggal ɗon kadi ha joni ko yowiti e hono gueɗe tawɗe gueɗe kadi ko gueɗe diine l'islam to e nayyi hono fedde ndeɗon fedde noon wiya kadi ko gudduɗo ndiya ɓe e gardugol hono Ousmane Amadou Dia e nder ɗon en wayno kamɓene ɓe juɓɓini hono yewtere mabɓe taw ɗon yewtere kadi ene ko yimɓe hewɓe jewti hen to banggue diine l'islam o ɗum waɗa ko to e nayyi e hono banggue Pikine o ɓe mbaɗi ko wona goho ko wona ɗiɗi ko wona tati ene wayno caggal nde jokkodirno e meɗen hono Alassane Dia e ko jokkodirno e meɗen waɗi feere ha jokkodirede mabɓe kamɓene kadi ɓe darima hen ɓe tinnima hen kala ko wiyete hono gueɗe diine l'islam sikki ala so tawi en kaali nduɗo e lewru korka ɗum jeeyi sababu mbiɗen ma en ɗes junnade hen seeɗa e caggal ɗum noon to banggue dawrugol oɗo saaha ene wayno kanko Diop Mamadou Demba Diop ɓuri lollirde hono Diop Diarraguel caggal nde o teski o faami o andi tigui rigui caɗele no goori tawde on caɗele ko caɗele gonɗe e nder banlieue ha tengti Guédiawaye e Pikine nde wiya Guédiawaye e Pikine nde waɗa nde no wayno teskima hono bandiraɓe meɗen ha tengti halpulaar en ha tengti e rewɓe eɓe tampi ha no fewi sanne teskama kadi ene wayno eɓe jeeba ha no fewi te alamo yeehi sowona laamu ngu caggal ɗum noon nde o jooɗi o micci o jokkodiri e hono Abdoulaye Daouda Diallo ministre d'État directeur du cabinet Alhaji Macky Sall e nder ɗo noon ɓen ɗon gardi e setoji molanaɗi moole ko adi fof seto arawdiwo ngo ardi ɗum ko walla ardino ɗum ko Baydi An ene ardi kadi yimɓe hewɓe caggal noon nde sal o noddande walla yimɓeɓe nodda yo gaare e sal nde dendagal bandiraɓe fof nottima ene yoɗiri ene yumbiri ene fewiri kadi on hakke temedde neɗɗo gaari hen kono teskama rewɓe ɓuuri hewde e sal o wonno ko toɓɓene hono lycée Limamoullaye ko sal juɓɓuɗo ko sal joɗɗo ko sal baɗɗo fayida ha no fewi sanne kadi ko sal garɗuɗo e nden ɗon en wayno kanko Diop Diarraguel nde o ƴefti konngol nde o woytima no fewi
no feewi o waytani ko denndangal hono ɓiɓɓe leydi Sénégal ha tengti e banlieue naaɓe sabu kadi men ala ko balla darima suwakiide jamma ñalawma ngam wallude APR ngam wallude Benno Bokko Yaakaar ko noon ala ko jii hen tappa juuɗe e siwre ɗum noon jeeyi sababuji ene wayno ha kanko dari hen darde langa beele janngo e jaam Alhaji Macky Sall e laamu muɗum ene mbawa ƴeccitade ɓeɗo ene bandiraɓe tampuɓe ha tengti e wiyoɓe mbiɓe caggal noon ene wayno kanko hono Mamadou Diop Diaraguel ala rokkimo woni ha no feewi sanne hono woni Abdoulaye Daouda Diallo mo kalne ɗo joni on yen ministre d'État directeur du cabinet nde ari nde kanko no ƴefti konngol caggal no itti bandiraɓe fof utti kadi hakke million ngaji tati o walliti dendagal bandiraɓe halpulaare ɓe caggal mon kadi o itti kadi wona hakke chargé de mission ngaji nogas ɗum woni hono golle kadi wona golle nogas wi o kanko walliti dendagal hono ɓiɓɓe Pikine e Guéji Waynaɓe walla tan men Guéji Waynaɓe fof noon hoye saabu Allah e sababude Diop Diaraguel ɗum noon Diop Diaraguel Allah jarama a jarama a yettama kadde jettor saabu golle maɗa e darde maɗa guel hanki tawi hande arani ɗo annene Allah rokkima wone kala kadi dañɗo hen so mbuɗu so tan ko wawi dañde hen ene foti yettudema saabu darde maɗa e golle maɗa Allah jarama a jarama yo Allah newnu yo Allah sellin yo Allah ɓamte ha no fewi sanne hen ɗum ɗon ko dendagal bandiraɓe hono heɓɓe chargé mission ngaji ɓe ko ɓen ɗon joni hono Abdoulaye Diop Diaraguel so ɗon ɓe ni bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha ene wayno caɗele en mbaɗi ɗon caɗele musibaji mawɗi mbaɗi ɗon musibaji noon ɗi mbaɗi ko to ene honno ko mbiyata hono Soudan to e leydi Soudan ko wayno Al-Bourhan général Al-Bourhan général Abdi ene wayno caggal nde mbaddi ngari ɓe ngara jasa jettima goto fof yiiɗi joɗade e laamu ko piyanɗe tuy aéroport o kañum hoore muɗum ko caɗele mawɗe nan toon ni hen nder ɗon noon oɗo saaha pittali mawɗi en tampi hen lurli hen kadi won hakke temedde nayyi neɗɗo walla temedde nayyi ni fawi seeɗa wonande ɓen fof ko kañum fof ko piyi ko e leydi kamɓe fof cankima caggal ɗon kadi kene wona hakke temedde tati walla ɓuura ni yimɓe ɓen ɗon fof ko barmuɓe ɗum ɗo fof jeeyama e nder hen caggal noon kadi to e nayi e hono bangeji koye leydi Tchad ko cente ujunaji yimɓe mooliɓe e nder ɗum kadi ne waɗi hen ko yurmini won jiya nayeɓe mbawana koye men cukalon tokoson mbawana koye men kañum fof ɓe enen jagga ɓe enen dewnina ɓe enen dase caggal ɗum kadi wonko ɓuri ɗon yurmina ante woɗi ɓuri ɗon yurminade kon debbo goto jibini e nder lawol nde jibinde kadi jibini ko funneɓe ɗum ɗon fof o teskago caɗele baɗɗe to en hono leydi Soudan ɗum noon tinama nanama famama ko noon hay oɗo saaha ɓe kayitaɓe ɓe mbaɗa feere ɓe darto kono ene waɗi dartina anni hen sibu Nations Unies kañum koye mabɓe kañum e koye mumen mbaɗino rango faadi e mabɓe wiide e mbaɗa feere ɓe dartina ko mbiyata toon trêve ko ɓe dartina haɓe mbawa jokkodirde e yitodirde e kono noon ene wayno ɗum noon wayiɓe kono sondel midi ni ɓe tinani ɗum ɗon ɓe teskaki ɗum ɗon ɓe te kadi ɗum ɓe mbiɓe yo haaji mabɓe bon hen oɗo saaha ene wayno gueɗe ɗe ne jokki bonde ha no fewi sanne to nayyi hono leydi tawde o leydi ko leydi mbiyani hono leydi Soudan caggal ɗum kadi wiyete hono Union africaine ɓenɗon koyemumen teskama darde mumen e golle mumen mbiyama kañumen fof yo mbaɗɗo feere daro hen beele eɓe mbawa tigi rigui yiyeede ɓe jokkodire ɓe pamodire ɓe ƴeewe beele peeje fof no mbawi sakkede beele ɗiɗo musibaji ene mbawa dartinde hakkude e nder dunde Afrique kono noon ene wayno ha oɗo saaha ala ko gasi hen kono noon ittata ha joni wonande hono dunde Afrique hilifaɓe leydi Afrique ndi ene wayno kamɓe fof eɓe daari hen darde ɗam jafoɗon eɓe nder hen darde lan beele oɗo ene musiba ene wawa iwde ko yaawi e ko yaaci e caggal noon e kala saaha son teskino en keewi haalde wi toon caɗele gonɗe toon nden leydi Mali e saabu oɗo saaha kadi to banggue men ka o ɗon kadi eno caɗele mawɗe nan ɗon enen dooki e kala saaha ko musibaji mawɗi nan ɗon dooki ɓe enen piye ɓe enen mbare ɓe enen lorle wonande nder leydi Mali hay oɗon saaha ala ko gasi hen ni en e caggal ɗon kadi oɗo saaha sen duttima to ene hono banggue leydi Guinée Conakry en jubbini hen ñande wonande hono joom suudu Alpha Condé no wayno kanko o sanki ko to nayyi e hono Paris ko noon wirna ko to ene hono Guinée e nder noon wonande ha joni hono Mamadou Doumbouya kañum hoore muɗum yettimo kadde jettore wimo darima darde lang e gurdam makko o darima kadi rewɓe guinenaɓe ko alda e paltor caggal ɗum kadi kala ko hoorejo debbo hoorejo leydi tedduna rokketeno guila e gurdam mum ha e mayde muɗum ene wayno kanko oɗo ene cankiɗo kankone ene wayno o rokkama ɗum ɗon ni ene bandiraɓe tedduɓe Allah jarama sago Allah sago moɗon so tawi ɗum ko Abdoulaye Hamady Sarr ha yeeso ko lawdi yo ko rewa Allah jaaɓi on jarama